yimri am kal ko lebte noppi sabu yuɓɓani jimi am fof ko tooke ɓerɗi sabu belƴani a wawate a woppata ɗum kay hawrani ñalde fo yimrima weltini naw kawis joɗɗina wawa hoto wontani en ɗo nagis kongi ɓulani few te hakkille fiyani miijo am ittani hay jarala ɗe garani kelme am ɗe fof hay ñulla dakmani eta enda kono hori wawde janis metta kuɗol hay gotol juraka kalis jomam mbarmi ñambani jannanke laaɓaɗo coñ on laatiɗo fannu yanke dendinɗo lefol e garowol ñengi ñotol wonti kadi ñeñal tindowal dartol ñembi tuubni kon nandani hay gotol